izzati. Bee heewugo Ɗaaha giɗaaɗo khayru bariyati. Ɓurnaaɗo takle Nulaaɗo khayrul ummati. Gerdaaɗo taanu Nabiyyu Ibraahiima. صلوا عليه وسلموا تسليما. To ndaa mi hannde mi jippi yolnde Muhammadu, miɗo silmino dow Ɗaaha Annabi Ahmadu, miɗo hofna mawɗo nulaaɓe iwɗo to Waahidu, higo nan ko mbi'rumi bee Gewsu Atiima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Nde ni sirri yiide Nulaaɗo ewni mi nootori, bee gonɗi nden fa mi winndi gimɗi mi maŋgtiri, jaɓɓaago lewru danyorde maako mi taskori, no mi yaakta Gawsul Wakati Ibraahiima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Jaɓɓaama lewru tataɓru Haram manzili, haa tataɓru nder a wi'a Rabi'ul Awwali, haa maaɗa sirri Nulaaɗo aakhiru awwali, wari wangi luttuɗi lebbi sey njuroriima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Haa maaru Allah ceniiɗo wangini sirri mum, e nyalaade yownunde 10 jemma ɗiɗaɓre mum, ɗon Allah jippini Ɗaaha mawɗo nulaaɓe mum, dow lesdi latti ceniindi jumla umuuma. صلوا عليه وسلموا تسليما. Nyandeere jemma danyeego maaɗa e Makkata, ɗon labbi ngefti jayli yaynani Ka'bata, diga nyande man Shayɗaanu hirliti waawata haa nasda gooto e yimɓe maaɗa jahiima. صلوا عليه وسلموا تسليما. A danyaaɗo Makka Nulaaɗo aakhirul ummati, a Nulaaɗo Allah ceniiɗo Rabbul izzati, ngam maaɗa artuɓe heɓri daraja nubuwati, daga Nuuhu, Aadamu, Muusa, Ibraahiima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Diga yeeso takle nde Allah holli suɓeego ma, sey umri dow sujidango Annabi Aadama, ngam zaati maako o takri bee annoora ma. Allahu akbar, mawɗo mawnini fii ma. صلوا عليه وسلموا تسليما. An won mo Allah ceniiɗo takri e zaati mum, nden umri takle no ɗuɗri nuɗɗina tokka ɗum. Tokkiiɗo fuu hisi non mo luuti o halka ɗum, ɗum suudu kisndam Allah surɗiniri ma. صلوا عليه وسلموا تسليما. Yaa naange kawnu e jayli Allah to wangata, ngam jayli ma annoora giɗɗe bo ngirata, sey gaaɓɗo yiirata jayli gaaɓtaro waawata, annoora zaati ceniiɗo wangiri haa ma. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ndeni Allah muuyi no wanga wangini suura ma, annoora Allah ceniiɗo an ɗum zaati ma, beɗi lesdi bee asamanji ɗum annoora ma, subhaana Rabbi mo sufti mawnini fii ma. صلوا عليه وسلموا تسليما. Nde a laati asli e takle an woni sayyidu, bee maaɗa Allah ka tagri tagle Muhammadu, an laati mawɗo nulaaɓe an woni Ahmadu, an Allah hoosi e tagle sufti suɓii ma. صلوا عليه وسلموا تسليما. A nulaaɗo ton daga yeeso Annabi Aadama, haa yaago darngal diina kisndam diina ma, non jumla annabo'en fuu laati sukaaɓe ma, Jibriilu mawɗo malaa'ika sukanii ma. صلوا عليه وسلموا تسليما. Nde a artiraama tageego tagɗo ma maŋgti ma, nden ɓaŋgti dow kala tagle teddini darja ma, beɗi lesdi bee asamanji fuu sey innde ma, ɗum hefti an woni annaboojo Rahiima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Gettaaɗo Allah ɓe sendi gooro ɓe innu ma, koolaaɗo Allah ɓe ewni ɓesdiri innde ma, haa arshi innde ceniiɗo windi e innde ma, min ceede Allah ceniiɗo sufti suɓii ma. صلوا عليه وسلموا تسليما. Dabbaaji mbolwi seyori jemma danyeego ma, asamanji ndimbake nyande jemma yeƴeego ma, aljanna yenwi ma seyori bee faataaki ma, an jumla moɓgal takle fuu seyori ma. صلوا عليه وسلموا تسليما. Tana maaɗa kam heɓataako an woni waahidu, dow jumla moɓgal takle an woni waalidu, giɗo maaɗa nder aljanna laattan Khaalidu, min ngetti yaa jaagorɗo Ibraahiima. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. To Jooni yiide jaali ma nasti am haa i'e. A ɗo wolwana ɗum fewre na ngam haa wi'e. Ko moy to fewni ma tokki laawol be gi'e. To yerdu Allah ceniiɗo hokkutu fii ma. صلوا عليه وسلموا تسليما. Munyanam mi manta nulaaɗo aakhirul ummati. O nulaaɗo Allah ceniiɗo Rabbul Izzati. Be maako Allah ceniiɗo takri bariyati. Nda artiraaɗo tageego timminiraama. صلوا عليه وسلموا تسليما. Haa mi doyna innde nulaaɗo khairul ummati. Be barka baayi Gawsu saahibul faydati. Ɗum moƴƴe Allah ceniiɗo Rabbul Izzati. Min bo mi heɓri ɗe barka Ibrahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ɗum moƴƴe Allah ceniiɗo Rabbul Izzati. Min bo mi heɓri ɗe barka Ibrahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ya ɓiɗɗo Abdullahi baaban Fadima. Ya baaba Ɗaybu, baaba Abu, mi hofni ma. Yasinu Ɗaha Abaru Gayya mi yetti ma. Ya baaba Gasimu Bahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Sifa maaɗa woodi ɗuuɗi tampini wasifu. Mboɗirka maaɗa ceniiɗo fawniri Yusufu. An ɓurdi moɗugo jumla moɓgal taklefu. An ɓurdi woɗugo jumla moɓgal taklefu. Bana ma heɓaaka taanu Ibrahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ngam barka maaɗa ceniiɗo yaara mi rawda ma. Sey mi doyna tuggita innde maaɗa mi manta ma. Ngam barka maaɗa nulaaɗo hikka mi tammoto. Haa samganammi mi hijja Ɗayba mi zuuroto. Seedaago nda waalorde maaɗa mi beegoto. Giɗo am suɓam suftam a yaara mi haa ma. صلوا عليه وسلموا تسليما. Be barka maaɗa ceniiɗo yaara mi rawda ma. Sey mi doyna tuggita innde maaɗa mi manta ma. Nden mi de'a janga salatu summa mi hofna ma. Haa yagata sahibul waqti Ibrahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ya Rabbi barka nulaaɗo maaɗa mi wusake. Taa hoosu yonki mi maaya sey to mi zuurake. Nokkuure haa giɗo maaɗa waali mi riibake. To mi maayi bo hollam mo nyande qiyama. صلوا عليه وسلموا تسليما. Nangam mi morti nulaaɗo taata mi halkoya. Nasdam mi neema e haaje maaɗa mi duumoya. Les ɗowdi Sheikhu Tijjani Khatimil Awliya. Haa mi wonda be giɗo maaɗa Ibrahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Koolaaɗo Allah mo yiide muɗum waajibi dow julɓe, nan ko mbi'anmi an ya saahibi. Yiɗu mo a jaggora yiide Ɗaha ɗum annabi. Dokkaaɗo seetugo hisna nyande qiyama. صلوا عليه وسلموا تسليما. Riskeego yiɗgo mo hewti martaba artuɓe. Artiiɓe yi mo ɓe nuɗɗini mo ɓe walluɓe. E konuuji mawɓe sahaabo'en be cayduɓe. Sorriiɓe yonki e jawdi dow Islaama. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ceedane yam yiide nulaaɗo aakhirul ummati. Be Ahmada Tijjani khatmu wilayati. Be Sheikhu Ibrahima sahibul faydati. Be yiide Sheikhu Njawoymo Ibrahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Be yiide maaɗa mi yiɗri Sidi Abubakar. Be Ibnu Khattabi khalifatu ma Umar. Usmanu be na Aliyu haa wonɓe haa Badar. Be jumla Ahlul Bayti yimɓe Rahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Be yiide maaɗa mi yiɗri Sidi Abubakar. Be Ibnu Khattabi khalifatu ma Umar. Usmanu be na Aliyu haa wonɓe haa Badar. Be jumla Ahlul Bayti yimɓe Rahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Be jumla ɓen ɓe a ferdi Makka danyorde ma. Tammi ɓe werni ma Ɗayba ɓen wallooɓe ma. Non moobgo yiiɓe ma yerdi seedi nuleeki ma. Seediiɓe dow a nulaaɗo takle umuma. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ɗum yiide ma woni yiɗgo artuɓe wargo ma. Haa annabaaɓe fuɗɗi annabi Adama. Haa yaago annabi Isa ɓinngel Maryama. Yaa Ɗaha bajjo giɗaaɗo Allah yiɗi ma. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ɗum mum kayre wartata yiide Khatimil Awliya. Shehujo wirdaani Sidi Imamiya, to nde ɗuuɗi warta ɗum yiide sahibu tarbiya, Barhama sahibul waqti Ibrahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Be yiide maɗa mi yiɗiri mobgal ya, diga jumla mayɓe haa e wonɓe e duniya. Wallahi yiɗgo ɓe gonga wolwugo nariya, amma mi yolori Gawsu Ibrahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Be yiide maɗa mi yiɗiri mobgal awliya, diga jumla mayɓe haa e wonɓe e duniya. Wallahi yiɗgo ɓe gonga wolwugo nariya, amma mi yolori Gawsu Ibrahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ndayam mi wari ton akhiriyel zamani, nden gedde ɗuuɗi mi tampi lattugo mumini, ngam barka maɗa e moƴƴe Allah muhaimini, ɗum on mi tammori hisnorego jahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ya Rabbi Allah ceniɗo barka nulaɗo ma, rizkam mi seeda e duniya jam dow dina ma, ɓesdam mi yiide waloɓe hokkumi yerda ma, ha am ka torde ceniɗo jabuye hama. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ya jawmu laamu ceniɗo Allah mi yettima, be hoynanego yusɓa man tanulaɗo ma, ɓurnaɗo on mo a takri nuru mo zati ma, mo a yerdi inani ceeto nyande qiyama. صلوا عليه تسليما. To ni himma kasi mi tampi witama, ɗon sey mi joɗa mi jeeɗa ɓorna jamala ma, miɗo joɗi jurŋini numta jemma dañego ma, miɗo yetta Allah ceniɗo wo'ini fima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Mantore kam Qur'anu artino mantima, ha Allah andini tagle teddini gikkuma, ha wima an kam mi towni daraja mo innuma, nder sunna maɗa fayla Ibrahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ya Rabbi salli be salatul fatihi, dow ɗaha bajjo e alo om tan madihi, wanjan mo dokke ha o laata o rabihi, riboriɗo ngendam mayi nastina ima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ya Rabbi salli be salatul fatihi, dow ɗaha bajjo e alo om tan madihi, wanjan mo dokke ha o laata o rabihi, riboriɗo ngendam mayi nastina ima. صلوا عليه وسلموا تسليما. Nda gimɗi Ahmadu windinan ko mbi'oyteɗa, to ƴamowo wima ɗinoy ka heble ko njaboɗa, to wimo mimi ali filimgal ko suɗa, ya Rabbi ɓesdanam yiide Ibrahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. To wimo mimi ali filimgal ko suɗa, ya Rabbi ɓesdanam yiide Ibrahima. صلوا عليه وسلموا تسليما. La ilaha illa Allah wa. لا إله إلا الله. La ilaha illa Allah wa. لا إله إلا الله. La ilaha illa Allah wa. لا إله إلا الله. Innore Allah mi taskori dama. لا إله إلا الله. Innore Allah mi taskori her faago ngawsu e fadama. لا إله إلا الله. Ɗum non salatu mi fawnori suɗitago silmina saare ma. لا إله إلا الله. Annora maƴƴere bege ma nde nde ɗelli dolɗi mi mantama. لا إله إلا الله. Non yaake nan mi ko wolwi fuu be ma ɗum wolwata mantama. لا إله إلا الله. Ko ma ko de'iti jeeɗi fuu ɗum jeende sennugo zati ma. لا إله إلا الله. Jaɓɓam mi fada a wondayam jaɓanam ko mbirumi bege ma. لا إله إلا الله. Sefiɗo inni ko luuti ma ɗum wirgo sati o dulli ma. لا إله إلا الله. Wode nde sappake gonɗini soyende luuto ma heedi ma. لا إله إلا الله. To mi wawi wigo ko ngimi kam ɗum tampi famnugo sani ma. لا إله إلا الله. Rizkam mi laata mi goto nder yusuɓode wurduɓe yiide ma. لا إله إلا الله. Ha maɗa laabi fu kempiɗi nder yure barzakhu zati ma. لا إله إلا الله. Fondego andama hande kam ɗum kempe risku e ɗaɓe ma. Omɗam mi fama ko leɓoto her faago da'ira fadama. لا إله إلا الله. Ngendam jam to luutima bawɗi ni, toskaare dujjake soynde ma. La ilaha illallah. Haa tum e maaɗa mi siwtoto, ɗuwinammi ɗowdi sogonde ma. La ilaha illallah. Inorde Allah ka luutata, ɗum kanko hebbini hokki ma. Buulol alaama ma ɗelli nder Qur'aanu seefi ma mangti ma. La ilaha illallah. Ɗum gikku maaɗa nde umri fuu ngam tagle kirlita njakta ma. La ilaha illallah. Allah haa dow ko luutata gikku ma, ɗum kalta wolwiri hujja ma. La ilaha illallah. Nafɗum e wolde ko faamete an wonta yaarude Rabbu ma. La ilaha illallah. Ton annabiijo bo sappi ma, diga yeeso wargo zamaanu ma. Ton woɗɓe eewi ko mooɓuɗa ngeli laato yimɓe makaanu ma. La ilaha illallah. Diga Allah waddi ma timmini ajabuuji tokkata ɓaawo ma. La ilaha illallah. An Allah kalfitirena nder birniiɗi kerta ma feere ma. La ilaha illallah. Haa seɗɗa usru ko ɓurdata ngeɗu sayru wolda e saani ma. La ilaha illallah. An wonta faada ko faandoto faadaare Ɗaaha giɗaaɗo ma. La ilaha illallah. A wari a ronti mo hannde kam min ngetti Allah e wargo ma. La ilaha illallah. Kadi moosu lardu e yerda ma hedi ɓaawo tagle ko yakti ma. La ilaha illallah. Leppande sa'a e batte mum ɓesdaago gongɗira yiide ma. La ilaha illallah. Ngam barka ɓurɓe e faada ma, ba Aliyu Siisa bo ruuhu ma, lornam Madinatu Kawlaha, haa mi hijja ɗuufa e rawda ma. La ilaha illallah. An ɗelli naange haqiiqa nder woodeende fuuna e hirna ma. La ilaha illallah. Diinaaji kuuɓidi nootori labbayka kuuciti heedi ma. La ilaha illallah. Hidman a kanzu mo worɓe fuu njusi lorti nder nyiɓe wirngo ma. La ilaha illallah. Artiiɓe artuɓe fanciti zamanuuji warta makaanu ma. La ilaha illallah. Haa maaɗa jayli fu ɗoppiti, an wonta naange zamaanu ma. Gawsu zamaani mo Kawlaha faranam mi ɓoosoro himma ma. La ilaha illallah. Sekataake keɓɗo ma jammini diga dunya laakhira werda ma. La ilaha illallah. Ɓurnaago yiide ma duumoro hoyanam mi barka Madina ma. La ilaha illallah. Nde a laati an woni timmidi dow daaɗe mawɓe fidaaya ma. La ilaha illallah. Fuɗɗirde yaadu ko samgete ɗon kempe yaadu to arti ma. La ilaha illallah. Ya sirri mujiza annabiijo mi suufti joddugo yeɓre ma. La ilaha illallah. Mooɓorde Aalul Bayti ɗon wari mooɓi ƴoŋtori suura ma. La ilaha illallah. Tabitingo annda haqiiqa ma sey Allah jawmu amaana ma. La ilaha illallah. Hootirde ruuhu to timmini, wirndallo handina wonda ma. Haa maaɗa keɓtuɗo dammugal foti ndorta faggita yiide ma. La ilaha illallah. Omtoode fiiji e bangu ɗum be non ko nyukki fu sembe ma. La ilaha illallah. Haftande ruuhu to juuti nder faadaare wemmoro suura ma. La ilaha illallah. An welni ɓerɗe ko zikri fu de'irde yonki e yiide ma. La ilaha illallah. Barhama Gawsu wa timmidi be gaaɓe ngurtiri innde ma. La ilaha illallah. Deelende sirri buuji suuɗi haqiiqa ma. La ilaha illallah. An laati suudu ishaara dow hakkilɓe taskiti yaake ma. La ilaha illallah. Dottiijo gooto mo naange fuu ɗellaayi dow ɗiɗo darnde ma. La ilaha illallah. Fuufande tawra ba non waɗi diga yaake annabi Adama. La ilaha illallah. Ya baaba ruuhu haqiiqa an to ɓe yarni artuɓe wargo ma. La ilaha illallah. Woodeego maaɗa ko woodete, woodirta faabuye nden kama. Ndaa ɓernde garduɗo yiide ma, jogitirnde suudu a sirri ma. La ilaha illallah. Sonoriiɗo zawgu mi longine madaduuji faada e beege ma. La ilaha illallah. Hapakande ya